ummorade bundu kumba bonnondo Bou Malick Sy Dawdo Boukari hayti lore lombidi genare dade gelode nokku hebi Demba Gallo Demba e Fata Demba Gallo firi lami galiyaɓe hebi firi lami hebiyaɓe mbatu firi lami mbatu naɓe hirlaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi taniraɓe bintaram boy min gawani beje nda sani dolini damga genar bose hirlaɓe hebiyaɓe toro law samba lawani mere ferlo asi boyli jolofe ngereni ɗum mbimi wimi wawi wimami tawte nder johli duni babadama min calmini en garti yewtidde bandiraɓe e nder yewtere mabɓe laana yontaɓe laana kanŋe ka yonta kalis laana kanŋe ka oƴi kalis jonnuko yontaɓe leñolom en garti gandoli yaadude debbo mo doɗel diiri mama debbo toroɗo mo torani torkani toro Allah baɗi coora wirew Salmata Amadou Dia dolol dañi en jumpata tarih o ngoɗon wuuro nde wonnon hango jogui hango mofti gasɗi hango mofti manan diɗorno tarih Fouta dolilnaɓe dañi eɗen jaare manan didorno yerima mo yarani deɓele bacca balamaje gayri ma e tanum jaltaɓe tikka laaɗe kaya xuma laaɗe rena tufde taniraɓe hamme bureau modi kume goto e taniraɓe mo mbaɗenten ndeɗo yewtere hande nde wonno c'est la personne ressource sa bureau joom dimat nokku manan didorno Elimane Boubacar man Boubacar Coumba Houle ɗon manan didorno tambi ɗiɗon telli Fouta kono waɗi hen manan didorno golle payidinde calminimo juurimo wuyre o Abbas Sarr gorko mo Piindi TV laana yontaɓe no gowiri noon hebde ɗum kala manan tidorno saaha ko kala man buppene jegui decce kumo kadi baale Hamadou Moussa ƴenta taw yarnani tan Samba Abdallah Samba Sara Malaw bane Bobo Tugue gawɗi makko yor kongol doro dorogo yero gumorako mani saabu gumorako mani ɗum woni jonowo yooɓe so yooɓe leelimi juwona ɗumen ñalawma dirmboƴal duppal mbumba manan didorno ɗin ñalɗe ñalaɗe heɓe tawa ɗum en jetti en mani en manti hande noon natɗen koye rogere timmude jolnuɗen ko gorko baɗɗo koɓe mbaɗani jolnuɗen koye gorko manano jidorno darotoɗo dow semba darowo manan jidorno nder semba so wiyama nder woni manan jidorno nder ngoɗon maayo gorko cuballo pagguiɗo gandal e cubalagal kono ko gorko cuballo pagguiɗo gandal ɗo Allah subahanahu wa taala woni alɓuranil karim man garoye makko e ɗiɗon nguru ñiiwa e ɗeɗon manan didorno kella walla mbiyen ɗereji tuba hoɓo windiri deftere Allah nde bagara ha birbinnas ala mo oppi allif mo oppi ko on gorko nana wona gandal maayo ngo tan walla andude gabi andude munuji walla seppade ngoɗon maayo walla nadde yaltine manan didorno ɗum ko wiye piyori walla yaltine manan didorno ɗum ko wiyete danewu wona ɗon kono Allah hokkimo faggade gandal saabu dillere Fouta nde dillar nde gandoli omo jeeya manan didorno gaddude participation en goɗɗata de suspense o juttade e Abbas Sarr ala suspense o wa judde saabu worɓe fulɓe gandiri faade ɓe subalɓe Sarr fof koye makko jalti to cuɓoloji puɗɗi ha yetti ƴella walla mbiyen ŋawle ha ƴella gon wuuro walla mbiyen ndeɗon toɓɓere on point ko kanko fuɗɗi ɗum ummade mo manano didorno coofi haw yetti ngoɗon wuuro Abbas Sarr holmo jewten ko noon seydi ña mi woni amin welamma so Allah so tawi a haali cuɓulago min nototo amin notiro noon ɗum ɗo so tawi cuballo noddama notiraki ɗum ɗon so Allah woni ko heddi mi yahat maayo joni mi rondonoma liɗi mi adda so mbiɗa naata maayo ngo mbiyatmi ko bisimillahi loglog arahmani loglog yo Allah logganam joom fulkur kala raneru ɓaleru toksuru mawdu jaddu mi duusi Allah fuɗɗirde mi duusi Allah annabi Allah mutirde eɓe gara mbeɗa ara fotango rikka so cuballo tawri ɗum ɗo joftinani lingu e nder ɗo fano ɗo on cuballo mo fi Moussa Allah jarama hande no gadduɗa kam ɗo mbiɗa haala Moussa Boukari Sarr yoro edin Samba e Moussa ten Moussa Sarr aɗa andi Moussa Boukari ko gorko cuballo e nder subalɓe Allah waɗi ko gando o jangi pirsañ Fouta Allah hokkimo gandal maayo ko baño ko bañanno ɗo wañata ɗum noon wona kanko tan wonno ɗon
par ce que Moussa Boukari omo joguino frère uji keɓe jeegom miñiram makko e mawniram makko keɓe jeegom eɓe jogui bandiraɗo debbo goto ɗum waɗi so tawi rokki en ma en gartu hen ha kalen on Moussa Boukari noon o jogui ko jibinaɗo ɗiɗo jibinaɗo gorko jibinaɗo makko gorko wiyete ko Boukari Yeri Yero Edine Boukari Yero Edine yummakko wiyete ko Fas Seydi so tawi a yeehi ngawle nanta ɓe mbiyamo Fati Mata Guilem eyyi kono ko Fas Seydi o noon ko ɗum addinimo jiide Cheikh Oumar Foutiyou Tall jobbo adama e Selimane Sile Samode Mbaalo Mouta joom keccagal gadiama jala ko noon joom ngol gala gueɗa ko noon tawa so tawi en gari e on gon wecco tawata kanko Moussa Boukari Allah en hokkimo en fettimo pecce ɗe gandanɗa hoore ma ɗe ko pecce mawɗe ay Fatimata Seydi kanke Aissa Seydi e Bouba Seydi e Diawane Seydi e Takko Dado Seydi kamɓe jiiɗo yumme baba Fatimata Seydi kañum jibini Moussa Boukari Aissa Seydi jibini Adama Aissa jibini Cheikh Oumar Foutiyou Tall fulɓe nana naaluɓe manka ñalɗi Allah kanko Moussa Boukari Allah hokkimo fattange o resi ko rewɓe tata te rewɓe tata ɓe foof ko fulɓe ɗum waɗi hande oɗo pullo boɗaɗo gonɗo ɗo sere meɗen enen en mbawa sowna weltanademo saabu ɗum ɗo a noddi cosan a noddi foof hasard ala koye woɗaɗo somi sawdimo debbo pullo mi ɓallimo labbamo hoto haaloyde mi ɓallimo ceerno liido oɗo somi welam mi haalanma hakkude liiduɓe e sarankoɓe Moussa so Allah Moussa Boukari won ko golli feewi Allah hokkimo fattange ɗo dañi ɗo ɓiɓɓe dañi rewɓe tati o dañi ko ɓiɓɓe sappo e nder ɓiɓɓe sappo o dañi ɓe ko hen tati goni worɓe jeeɗiɗo ɓe fof ko rewɓe ko hen Penda Sarr Penda Moussa Boukari yalti Penda mo gandanɗa hoore ma o so haalama fof dilla debbo janoɗo jeeyaɗo jaadunoɗo e Cheikh Oumar Foutiyou Tall wona maire taki mo yaade e Cheikh Oumar wona maire Cheikh Oumar yimɓe ƴettimo no yaade makko maire waɗani ɗum seydi te Abbas wona feraɗo konngol ma kanko Penda Sarr e Cheikh Oumar gaga wondeɓe dendiraɓe kono kamɓe guiƴi ko 794 797 ko ni woni ko noon Allah waɗi ni woni kanko Moussa Boukari mi haalnima joni mbimi o dañi ko ɓiɓɓe sappo e nder ɓiɓɓe sappo ɗo dañi ɓe eɓe pecci pecce tati kadi par ce que worɓe tata ɓe ganduɗa hoore ma ɓe kañumen keɓe ɓiɓɓe cuuɗi en o dañi ko Hamidine Moussa Boukari o dañi Yero Moussa Boukari o dañi Hammadi Moussa Boukari ɓen goni tata worɓe ɓe o dañi jeeɗiɗo rewɓe o dañi Fatimata o dañi Jumbo Moussa Boukari o dañi Mariam Moussa Boukari ay ɓen e Hamidine Moussa Boukari jiiɗi yumme baba yummaɓe wiyete ko Matel Jogo ko pullo boɗaɗo o jeeya ko jayen Penda o faami ɗum so tawi a ummima ɗon gara e Hammadi Moussa Boukari onne ko ɓiyika ko on woni ɓiyiko gorko ɗimmo ko ɗon minen min jalti Hammadi Moussa Boukari e Aminata Moussa Boukari e Ndikku Moussa Boukari jiiɗi yumme baba woni Maymuna eyyi Ndikku woni mo mbiyata Maymuna eɓe jiiɗi yumme baba kamɓe yummaɓe wiyete ko Kuryande Malick Sow onne ko pullo ummi ko diwan Dagana pour hollude woɗɓe mawɓe hol sababuji ɓe mbaɗatno galleji mawɗi ko yinnode sarde leñol yañude leñol joni noon garen e Yero Moussa Boukari Yero kañum e Maymouna Moussa Boukari jiiɗi yumme baba o jiide Penda Moussa Boukari yumme baba Penda woni koddo makko Penda noon ko kawis ko dokke Allah wonti Penda Moussa Boukari ma en garoy makko ko kawise sanne kamɓe noon yummaɓe wiyete ko Penda Adama Coumba Ndiaye Bolo Racine ɗo e diwan Fanay ko ɗon e Fanay o jeeya Fanay Waalo o jiide toroɓe Fanay ɓe fof Yero kañum faggi rewɓe woni ɓi Moussa Boukari tati ɓiijo gorko o naate seɓɓe mami ar saabu seɓɓe ɓe wonko mbanɗimi fokko mi haal ɗum wasa halde ay Alaji Macky Sall wonko waɗanma wallahi wongo e Rasoul sallallahu alaihi wasallam wongo e Kaaba wallahi président Macky Sall kañum waɗiɓe feere ha min bangoyimi Kaaba
juulimi e yanade rasul sallallahu alaihi wasallam tan jawli Hasan Sadio pendali labba sambali hama tegi kono haɗan ɗon de Moussa mata yan wuttamo Moussa ayin mbimi yot ko ceɗɗo waɗi ɗum e yam biñu gan tan ko saɗi sadaka ñalade jeje holle durɗe fele o wiide ko jagraf Amadou Dia Hammed Demba mbeɗa yiiɗi so Allah rokkima fartaŋe jagraf lefo ma haale makko jaggodin jagraf Amadou Dia Hammed Demba jagraf dimat ko gorko e nder worɓe sa kono sa yii ɗum ɗon fof woodi ko jokkere subalɓe nge nen ɗon bisimilla e laana Yontaabe Moussa Boukari ko gorko e nder worɓe ay Abdoul Khadir Kane ndo ummi ene fayi rew onoyde ene haɓoy en ali on koori wallahi wil haalade ko gan seydi ñag bisimilla machallah an ka labbo laano hakkude men wonko woni ɗon jongu ko juuti enɗam woni ɗon wonko woni ɗon ko tiiɗi ko feewi fa tabarakallah machallah ndo Abdoul Kadir Kane are makko wimbo Moussa wimbo ceerno Moussa jiɗimi ko taccude o wi kanko heɓɓiti o wi ceerno o wi Abdoul Kadir i holno taccinirtamami a yiɗo tawɗami ke tuɗal mbeɗa janngin alquran kanko Moussa Boukari ndo wi noon Abdoul Kadir Kane wimo Moussa Boukari wonko Allah waɗema ko waɗani amen min jiiɗi ko taccude min jaha min konoy somin garti deftina amin e lawol ngol o wi mi jaɓi te mam waɗ o windi o foodi alwal makko o windi o foodi ɗerwol makko o windi o ndaari fetel makko duum mbo filranno o haɓɓi ɗum o haɓɓi heen talkuru ndu o felli maayo ngo feeci Moussa waɗi ko Moussa wanno wallahi sa neɗɗon artotoo mum geɗe jeeɗiɗi ni woni ndo tacci maayo ngo ɓenni Abdoul Kadir en e kono muɗum fof tacci Abdoul Kadir hetto e bange wimo Moussa a heddotako caggal amen a arata jaaden kanko yehi nde ɗon yaade mabɓe pour seɓe garti eɓe mbawa artude ɓe jeehi ɓe mbaɗi ke mbaɗanmo Allah en hokkiɓe pôle Alioune Kowri ɓe garti Moussa felliti maayo ngo feeci ɓe ɓenni alani ɗo mbiyatno ɗon o dikkori Kowri o jabtiri Sule Bouba fooli Brago fooli lawmo Brago fooli yimɓe ceegani kanko woni almami Abdoul mo kuɗi Coumba Bouba haw jooji baɗel jeeli Abdoul Siré Lamine Birame walla mbiyamo almami Abdoul Mouhammadi Lamine Alaji Lamine Mat Ali Hamme Junɗo Kane ɗon jaltima nan jiiɗono Elimane Boubacar sa haali kane kamɓe ka poɗɗo haaldeɓe noon jarama jokku anani ndo nde ɓe garti noon Allah hoddiri kanko Moussa Boukari o woni gandu jaɓanaɗo jafoɗa bas somi juumani wonno ko 1786 irani ujunere temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati e jeegom seydi ñang ko ɗum waɗma welde haalande so ndewonno weeli haalande ko gandu Sarr ngawle noon en fecci pecce ngawle hol pecce ngawle ngawle waɗi ko jagodin woni joomen wurngo woni jarno ɓen ɗon goni ɓe gandanɗa hoorema ce sont les conseils techniques yimɓe mawɓe wurngo woni waɗi joomen woni waddennaɓe ay sa nani jagudin ngawle tan ko sarankoɓe a namdinomi nani mbiɗa holno mbadimi e Moussa Boukari o jibini ko biyeteɗo Souleymani jibini Hammadi o jibini ko Hammadi Moussa Boukari Hammadi Moussa Boukari jibini Souleymani on ɗon jibini Abbas jibini Moussa jibinimi ni mbadimi wadde mbiyetemi ko Abbas Moussa Abbas Souleymani Hammadi Moussa Boukari Sarr ɗo noddi Tidiane yeeru nde wonnoon Sarr ɓe fof jaltimi Moussa Boukari bisimilla seydi Dia ɗum ɗo kay no foti wawde wonde sam wallahi Allah debbo pullo waɗi ni so addi kosam ndaw ko hay wona mi wima Moussa Boukari geew mum ko pullo wiyete ko matel jogo ko pullo boɗaɗo ñaarel makko ko pullo wiyete ko Kuroyande Malik yetta ko sob tatiɓel makko torodo on woni Adama Ndiaye Coumba Boola Racine fanay fof yalte makko fanay ndoro galla
Moussa Boukari ko cubballe nder suɓal o hirsini gawlo gabi tati e nder maayo gabi tati e nder maayo kongo mum naaluɓe manka gabi tati e nder maayo kongo mum mi haalino nane mbimi Moussa Boukari e frère uji mum o wondunoke miñiko ene wiye Alidou Boukari kanko e Alidou noon kamɓe keddi ɗon e ngawle woni Moussa Boukari e Alidou Boukari kamɓe ɗiɗi keddi ɗon e ngawle o dañi biyeteɗo mawniko ene wiye Demba Boukari e Hamidine Boukari e Samba Boukari e Kumba Boukari bandiraɓe debbo goto en jogui Kumba Boukari resa ceelawo anani Maymouna wonno Fanay Maymouna ko ɓiyika Fanay on ni Penda Sarr hay Penda Sarr kadi ka on ni Penda Sarr hay Penda kadi resaka Fanay Penda dañi dewle tati tabarakallah machallah kono o resa o iddi dewgal ma garwoni wal o resaka Fanay mben holko yente Penda nen ɗon jobɓe ɓen jetta job mi wima ko ɓiɓɓe jeeɗi o jogui ɓiɓɓe jeeɗi ɓe nde cari nde jongoɓe jalti hen maalɓe jalti hen jettoje kewɗe fa tabarakallah machallah jalti e ɓen ɗon rewɓe ɓe ganduɗa hoore ma fa tabarakallah machallah sek jalti e mabɓe kono Moussa Boukari jibinama coofi ɗon e coofi o jibina kamɓe joye ɓeɗo kamɓe jeegom ɓeɗo fof ɗon e coofi ɓe 1725 wallahi baɗa ɗum waɗi Moussa Boukari so haala mum en haali aran kata ɗum holto puɗɗoɗa e holto jogɗa Allah rokkima fartange o windi ɗerwu o windi deftere en wiye Kumba Sarr kanko Moussa Kumba ko gandal ɓalayal kanko o nawri gandal ɓalayal e gandal danayal kanko gaga ala fof ɗo jiita ngal ɗon gandal Kumba Sarr ala fof ɗo jiita ɗum so wona ngawle worti ɗon ko Égypte musée gonɗo Égypte o deftere nde nan toon saɗa yiiɗi yiidende a yoɓat sa ari ngawle ɓesgu ngawlenaɓe sarankoɓe wonɓe ɗon itta tottuma jeeɓa saɗa wawi hen dañde gandal ma dañde hay alɓuran mo windino nan toon alɓuran mo windiro junngo makko o windi ɗum junngo makko nan ɗon nanɗo ngawle ɗo ɗo Moussa Boukari hay sukundu jinni mo Penda Moussa Boukari heɓnowo e jinni nan ɗon e ngawle ko ɗon e ngawle garata nana alluwal caaren soɓe jiccima kamɓe sarankoɓe ɓe jiccima ɓe mbaɗi alluwal caaren haala gasi alluwal caaren koɓe tori fof ɗum ɗon koɓe tori fof ko ɗum kala keɓe toro yataw ko jaam Allah ne heewi yadude hen subalɓe noon dañ chance noon haalde hoore mum weeɓani kono ko ɗum chance mo gandanɗa hoore ma o ndo Allah hoddiri ɗum waɗi kamɓe eɓe jaayi eɓe ɓuuri jeeyede yimɓe ɓurɓe labde an a yi cubballa gambowo e hay on ɗum yiiti meeɗa feera cubballa cifirteɗo oɗo ko naafiki wani yedde jilli si yiiɗi kadi yiiɗi so salima jawdi nawani basal kadi nawani no debbo Samba Diop yo Allah yurmoya fof manano jiidono guinniraɗo pom hande e nder Dakar perlotonoɗo dicco jamma manan jiidono yettina enveloppe aji wiye ɗiɗo ɗi payani manan jiidono sona e ɓesgu julɓe ɗiɗo payani janggo sona mankaɗo manan jiidono ɗiɗon asuji nayyi mankaɓe passe mankaɓe ordonnance mankaɓe dépense mankaɓe lois kanko woni hoore lobba Diallo yurmoya fof Fall Biro aɓe jette Fall aɓe jette Diop aɓe jette Sarr aɓe jette Diaw aɓe jette Sow aɓe jette Sy aɓe jette Niang aɓe jette Mal Alaji Baba Gaysiri Diop Abbas Diop kumme mon fodde ɗum an haali Alaji Baba Mal ko toon o yalti to ngawli to Baba Mal ko ngawli yalti Baba Mal Sarr ko yummum ko tawi ko ngawli bamum ni tawi ko ngawli bamum Baba Mal mi wi malɓe ngawli kañumen jogui aɗa andi ɗum waɗi wiide mo ngawli en pecci en fetti pecce ay malɓe ngawli kañumen jogui jamaji ngawli kañumen julnata noon way
ngawle aɗa ara toon ha jalta ko subalɓe garda to jamaji e jumaji alhaji baba ma noon en fecci toon gueɗal manngal saabu o watton ko mawni tabarikalla machallah ɗum waɗi seydi Niang Moussa Boukari o jibini e nder ɓiɓɓe makko noon hono Penda Sarr wodani ɓe mbiyata noro jibini kono heewi kono wotiri wonata piyori Penda ko debbo kono yaadu makko e jobbade maysi memani ɗiɗi man siɗe debbo Ali Mahtar kono suba jonguro alas kanko Penda Moussa Boukari addinimo yaadude e Cheikh Oumar Foutiyou Tall wona par ce que Penda ko jambar wona par ce que Penda ko ganda ala kono Penda Allah hokki ɗum fartange hay sa totti ɗum no debbo pullo joddi ferngiliri ni en jooɗi sere meɗen a yani koppu kala koppu mbo si on matar ken heewi a gaynta fecci feccere Penda Sarr nde ni woni Cheikh Oumar Foutiyou Tall ƴettimo wi e yaade makko te ko giƴiraɓe ko dindiyaɓe keɓe dindiraaɓe nde ɓe jaadi Penda hettinimo e maayo kono kadi rutti kadi hettinimo kadi e magasin makko kono ngu kala ndu ummi dari a faami ene foti ñamde so hay soko libar mar o soori kono ngu fof ñamata hen ha haara heddo min de ɗum ne hayimi par ce que min sala ƴew debbo ko waɗi ko en donki ɗum gasnude wona ginnani en gooɓ kono ronkama yo gas ɗum ke sirruji makko sirruji goɗɗi ndo tawi ndo bammakko nodditimo kanko Penda omo rutto o wi Cheikh Oumar Foutiyou Tall mbeɗen rutto sabu baba noddi ni woni o totti Cheikh Oumar Foutiyou Tall sirru kanko Penda woni girba mbo Cheikh Oumar wakkoto kono ngu fof yara hen kono ngu fof salliginoro hen kono ngu fof ene ɓufto e girbo o te girbo o Cheikh Oumar wakkoto ɗum ko kayis o woni to Farba Sow Gula wino manan diɗonno koɗo siré koɗo Lamine so tawi manan diɗonno woodi janɗo e kono ma hay ɗon ko a yewtata kafal sira taw ñawdane joomi Cheikh Oumar itti manan diɗonno oɗon girba hokkiɓe ɓe jaari kam fof manan diɗonno haydi watti girba e hoɗum wadde on girba ummi koye Penda Sarr Moussa kañum jorɓi girba o Allah rokkimo fartague kala ko jorɓi o yiɗi ɗum ɗon wona ɗum Allah waɗata Penda en dañi en jogui fartague mo gandanɗa hoore ma o a faami kala ɗo innuɗa inde makko laaɓi jeeɗiɗi tawi ƴalnene dande ma sama ya barke Penda Sarr ya barke Penda Sarr laaɓi jeeɗiɗi sa waɗi ɗum kala ɗo ƴal wonno e dande ma mbimi felloto sama ɗum ko dokke noon Penda heddi gueɗdar bamule gueɗdar ɗe sa ari aɗi tawɗon yanani Penda noon mi ari ha jaɓɓi mbiyan an a juurima Penda Ba kono Allah a juurima Rasul sallallahu alaihi wasallam ñaaɗa ngawle juurɗa Moussa Boukari noon a juurima Ilman Boubacar ko noon ganduɗa eskey machallah sa Seydi Niang gueɗe Moussa wi haaldotako ala sababude andude ko faabi leñol ngol leñol subalɓe ko faabi leñol julɓe sabu o addi gandal o foy ɗo rutti kadi aɗan nananno ngaari ngawle bonnana ngaari ngawle ko ngaari ngawle ndo ndaɓi ndo Moussa Boukari aɗani a wi nani ko coofo jibna ko toon o wonno ko toon wonno wuro ngo kono holko addinimo hebde wuro ngawle woni titre foncier Moussa Boukari ko ndo taccini Abdoul Khadir aɗa andi kañum wonno almami Fouta ndo taccini ɗum yeehi eɓe jeeyi ɓe garti Abdoul Khadir wimo janggo so gueno ñaawi komi garo ɗo somi ari ɗo jiɗimi potten ɗalɗo potɗen ɗon puɗɗorɗen haɗa jiɗɗa wona wuuro ma ngawle 1765 wallahi bal ko ni woni o waɗi ɗum kanko Moussa o waddi ɗum e Abdoul Khadir itti ndin ɗon leydi wonno ko leydi beyti itti tottimo en guise de récompense lawol ma garwaniwol noon ɗo ari ɗon e ngawle
ko nden o fotte ngaari ngawle ko nooro mawɗo piwde ndo ari o tawi ɗum ɗon e wonde kawisi kala ndo ari so ummima o joɗɗini kaɓirde makko omo salguino ara so jooɗima dow ɗum ɗo wona ke yerɓude o andi ɗum ɗo wona neɗɗo wona leydi woni ɗo wonko woni ɗo heeɓi dow o waɗi ko waɗatno Nooro Ba ummi toon ari tawimo ɗo wonno ɗum joddema o nehti ngaari ndi hankkadi ngaari wonti ngaari ngawle Nooro Ba wonti ngaari ngawle watti ɗo dem kala ɗo yiɗi yaade on jole ngaari ndi comme no neɗɗo ɗowirto e pucci ni a faami yahaji muɗum ko noon o ngabbata ngaari ndi o wone nder ndem ɗam omo yaha haajuji no annabi Souleymane jooɗiratno e denki mum tata Moussa Boukari yeeri no annabi Moussa waɗatno sawru mum manan diidonno woɗɗo hen yaa lappanno sawru wonta mbaɗoɗi Moussa feccimo feccere Moussa Sarr aɗani Nooro Ba ndo nangganno ɗum so Allah Moussa wonko gorko cuballo waɗi noon nden funde ruwi o wi ko jakka wawma ndiyam jakka wawma newa bela fo beta fo fofi yante ma kayo ma kay to kippo mebbo nema Allah jeyma annabi Allah jeyma ko min Moussa Boukari jeyma Daoudou Moussa Diané heeɗiɗo Tijjani Sarr ne heeɗiɗo cuboloji ne keɗiɗo yalla manan didor noon heeɗiɗo ñalaɗe Moussa Boukari noon kaldotako abada kono ay feccere ndo feccinde pende feccinde ɓiɓɓe makko jeena heddiɓe goto fof fecci ko ɗum kono ko pende Allah rokki woni Sarr yori hay ɗo e yarata ɗo holko wadda ɗo kanko penda Mamadou Yuuri Sala nder ba jorɗo penda Sarr laare en des eaux windi hen seydi Sarr mo juwi gueji yolo mo taari ɗum yana ɗom ɓe kolli en noon hojomaji men gasi naalu be manka ɓe mbi ko musolu be manka rewɓe Allah kew kono fotani debbo deɗol diri mom o debbo holli kam en kay sa jiɗi fof yiɗi nafi ɓuuri nde wonno ko yitti woni hakko tan tabaraka to roodo manan diɗo no pasniɗo ñeñako kono jiɗɗo ñeñde fa tabarakallah Abba Sarr min beltinimama manan didorno e bismadema e Laana Yontaabe beltima fulɓe kadi manan didorno keeɓi gandal kono numéro o hatta ɗo waɗani numéro uji kewɗi ummade e Laana Yontaabe fa tabarakallah kadi ko wona ɗum ko cubuloji dillat ɓe ɗawata ɓe penata kala ko tawruɗaɓe ko an jeeyi toɓe koɗi fof manan didorno basal egga fomuragal egga koɓe dañi fof koɓe rendeteɓe Mamadou Hammallaɗe koye mabɓe yalti ɗon woni manan jiiɗono jamragal mabɓe ñalawma turmunne nde Hammallaɗe fiya yeɗi albarka fayda ha joni manan jiiɗono on ndendini min ɗum saabi manan jiiɗono mbimami ka personne ressource goo ka tanu Moussa Boukari ɗiɗi ka cubalɗo tiiɗaɗo cubalago tati ka intellectuel jaadu e jamma aɗa mbi ko yiɗi fof yiɗi nafi ɓuuri an jiɗɗa sembini a yiiɗi a nafi kono ne jetti manano didorno hedde karallagal ngal Alaji Doudou Kane mbimo manan didorno koye goto e lamɓe Fouta Seydi Kane en calmini manan didorno gorko mo guiñilon gay Sirimali Sirimali wari jombade lojje beeli gara kam e sommon holno wiya Abou Ba moƴo Alassane Ba en calmini Ari Fall taniraɓe manan didorno Samba Dene en calmini Adama Diop gorko mo guelleji Birom Demba Dogo wuuro Bida Sarr Lam en calmini équipe Laana Yontaabe kuuɓal kono équipe yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɓe jokka e wadde abonné sabu Daoudou Moussa Dia waɗi ko waɗatno Daoudou waɗi ko waɗatno kamɓe yoɓe gar manan jiidonoɓe gadda foof ko yettudeɓe mandeɓe mantaɓe ko yettudeɓe mandeɓe mantaɓe ko weltare noon manan jiidorno ummade ɓen tambiɓe Piindi TV Alaji Abou Samba Diop en jettiɓe en kala kono debbo mo doɗidiri mam serta e montude Alaji Oumar yiiɗi yadde manan jiidono yaadino Lamine Mabo nanka est ce que o ko duɗel wuuro Mame Basir Sall hande maire ni manan jiidor noon tawi toon Amadou Niang ɗum dara haalay machallah Abbas
en jetti en mani en manti en telni kadi giɗam jaadi ɗam alaji gandu seydi yo Allah hokken yiide sahaa goɗɗo amin ya rabbal alamin arno yewtude mon koye Moussa Momnar Bayla Bouli Abdoul Haroun Moussa Mamadou Kouli Babali Bokhar Malick kala man buppene jagui de cikkuma gadi bala Amadou Moussa jeerta to yalla Laana Yontaabe ka duñi